ndamdi fini no wayni bey wi hankadi fayri muɗum o yonti yaha makka juuroyo ɗum haawi beyɗi haawi yimɓe ɓe ndamdi wayni jofni fof ɓe mbi ɗum dene hawni ndamdi wina yaha makka ndamdi wayni are yaade totta faanu jumri naate ladde yehi ha lawol ngol juusi ƴiwonde heftimo e ladde ɗo ndamdi yeeƴi fof tawani niɓɓiɗi yiyata juuɗum yiyata koyɗe mum lemi ha jutten soyni gaska goto tan ndamdi wiyede gasgata ke corok naati tawi ɗiwo ƴiwon nde ruylini asmano fof ɓowli heɓi toon deeƴi boy nanara na doga kañum nan doga ƴiwon nde yetti naate gaska furu ari yetti naati mbarodi yetti naati lele dabale wi uddal Allah kandal Muhammadu uddido fof kañum toñimi ɓe kedde ñiɓere ndamdi no ɓosito ha ɓoyi tan boyi mimi ndamdi wi holiyal holi o koɗo o wiyete ko ceerno buubu wona gonga ga wawonde ceerno buubu kolcon mani pecci latil ma ko dabbil giton ma mbiɗi ko bindon mbiya ka ceerno buubu sa ceerno buubu yalto bindana kaw mbarodi fowru naniraɗo ɗum jam tan wiyan kam holmo kaldata o won gonɗo ga wiyete ko ceerno buubu fowru yo kam lawol memom fowru memo wi jam mbiɗa ka ceerno buubu wi sa ceerno buubu yalto bindana kaw mbarodi o wi ha wet mbarodi nani dille ɗe wi dille mon ɗe kewi ko ɗum woni ɓe mbi won gonɗo ga ɗe wi wiyete ko ceerno buubu min mbi noon ko so tawi ko ceerno buubu yo yalto windan man kaw mbarodi wimo bisimilla wi ha wet nangue fuɗi ɓe keppi ko nangue fuɗi ɓe dawi boole mbi tawi ka ceerno windan kaw mbarodi ndamdi yeyi mbeɗe windana kaw mbarodi kono bindirtimi ko nguru fowru leli yeeso kaw mbarodi wi mbarodi o naamo wi kaw mbarodi o ittama windan ma min ƴiya tawi ko gonga ko ceerno mbarodi tefte daɗe fowru fafti nguru ha yetti teppere totti ndamdi wedde mana faanu juumri irti ha yalti ɗumin yaltirimo da waɗi hunu kono noon a ƴakkatamo ɗat tan mbarodi lamsidi moɗi wimo ɓeytu o yiɓeydu nguru fowru o nangi kadi mana kanko mbaruɗo tefte dande fof o fofti nguru ha yetti teppere o totti ndamdi wedde faanu juumri tottimo wimo hoto ƴakko alɓor tan moɗa o alɓi o moƴi wimo ɓeytu o yiɓeydu nguru fowru wi pafet naate ladde mbarodi abbi fowru ɓe goni hen boy soyni locol pullugol to woni to ɗo woɗɗi naate ladde wi ne andi so tawi ka mbaru eftidu tante kañum woni ndamdi yaari makka
Jangode mi tawalere tale jangode mi tawalere sami hawre musera mi rutto hello hayalla sai babe ya waliabe ya julo ya jumaka so fakumba konge lawde wambabe muri mori me jubbi sebe hello hayalla sai babe ya waliabe ya julo ya jumaka yeso do non yewsere cukalel gotel ko suka gorko jokollo o jibina hawa diñi duubi sappo e joyi o meeɗa yiide boowal wuro ngo tini o jibinama kono ɓe meeɗa yiide mum hawa dari duubi sappo e joyi so yalti nder suudu yummakko so koyngal makko juuti o heɓata ko hakkude galle o yiilo o natta omo tagui tagodi jondi ko ɓi galowo wona tampuɗo ɗum hay wuro ngo ɓe donki andude holko haɗi mo yaltude boowal yimɓe jiyam waɗi saha te sukaɓe rewɓe donda so ƴogui ɗumen paya maayo ne ƴoga ɓe ƴoga nde ɓe ƴogi ɓe garti heɓe daari damal galle he goto ɓe wi kawisa heddi ɓe mbi ko ɗum woni o sugo gorko goto nan ɗo jibina hay goto meeɗa yiide mo boowal hawre kanko sugo gorko o yalti suudu yumma komo daari hakkude galle mo yiilo o nani konngol kawisa ngol ndefutu makko sukaɓe rewɓe ɓe ɓenni o rutti manani hakkude nder galle o noddi yummakko ɓe juuɗi o noddi bammakko ɓe juuɗi o wi mi nani hande komi meeɗa nande guila jibinami ɓe mbimo holɗum o wi won sukaɓe rewɓe ndewi ɗo mi nani hen goto wi kawisa ɗum noon ma kollon mi kawisa Allah kalon holko fiti kawisa yumma ko wi min de mi jibinama ha jibinmami mbeɗa nana kayisa mi anda holko firtata kayisa bamma ko wi mi jibinama ha jibinmami mbeɗa nana kayisa mi anda ko firtata kayisa o min no mi yiiloyta kayisa o nangi yaltude yimɓe jiyam o yiiloyo kayisa muludima ngune galle he mulu ngu habba o ñanti haw yoɗo watti comci makko mulu ngu adda o loowi koyngal makko e baylo sakke sifimo jooɗe geƴolgal mama labbo demal ngal uddita ndimam ngu dari boowal aduna o fof rendi e ndaara mo so ballay makko yorde mbaadi o naate ladde omo yiilo kayis o dogi kono wona temedere métre wuro ngo o fooɗi taltal ndimam ngu dari fondu dari yeeso makko ne daasa jara kanŋe kalis o noddi fondu nooti o wimata ko an woni kalis fondu yalami wona kalis cukalel ɓenni yeeso ma yi kayis o ɓenni o dokkede ha woni temedere métre o are guumi mawki cukkuki o tawi fondu ne juuri e guumi he o feewe guumi ki o wiyamo nanga fondu furto daro oto banggue o wi fondu mata an woni kayis fondu yalami wona kayisa ɓenno kayis nane yeeso ma o ɓenni temedere métre o tawi ndamdi gotiri no huuɓa jullare o salmini ndamdi salmiti o ndamdi an woni kayis ndamdi alami wona kayis ɓenni yeeso kayis nane yeeso o ɓenni o jokki lawol
o are nayi ɗiɗi ngene jiime huɗo hecco ne ñaama ne yarto ndiyam ne fuuƴi heddi ngene ñaama huɗo yorko kañum ɓuri fayde o salmini nayi ɗi calmiti woni ngoni kayis mbimo ala min gona kayis ɓenni yeeso ma kayis ne yeeso ma cukalel ngel jokki lawol o yi ha yeeso o are gayi ɗiɗi koɗi giƴiraɓe kanƴi jiiɗi duuɓi poti fayida heno gotiri sono yaha hane dago kenndi so dingi ko enal sebbito sama o salmini gayiɗi calmiti onon goni kayis mbiya ala min gona kayis ɓenni yeeso haw watti soynade wuuro omo yaha hawre gorko mawɗo goto ne wakki jammere ene umme wuuro no fayi ladde o salmini mawɗo o salmitimo oy baba babiraɗo wimo nam o yani woni kayis babaɗo wiyala ɓinguelam mi wona min woni kayis de kona yiiti kayis oy sa naati wuuro ngo dubal leyi mawki nan ɗon bangue ma ñammo sa namdima galle kayis nan ɗon ma holla galle kayis soko riwi ndima ngu o naati wuuro ngo o dari hakkude wuuro he o namdi galle kayis o holla nden o naati galle o tawi yimɓe galle ɓe fof ne juuɗi o salmini ɓe calmitimo ɓe mbimo bisimilla o telle ndima ngu heewi juuɗi o wertana lees o juuɗi o rokka poti ndiyam o yeeyi ɓe mbimo bisimilla holko jiiloɗa o min de jiiltami ko gorko ne wiye kayis ɓe mbimo jooɗo min kulluma kayis kayis ane woni nder suudu nodda yalti hen bangue hoore nde ne renwi wi tal bangue keddino ne ɓawli wi kurno ene hoore cukalel ni afu makko ne juuɗe ne yaare duuɓi temedere o salmodire kayis wimo holko jiiloɗa min de guila jibinami mi meeɗa yaltude saaha goto sukaɓe rewɓe ndemi demal galle min mbi kayis mi mbiɗa yiiloyo kayis tawde nenam babam ganda kayis mbawa haalandemi ka ngadi ko yiilade kayis wimo a yiiti kayis ko min woni kayis oy holno gandirtimi ko an woni kayis oy kala ko jiiɗa lawol e kalanami mi firtanma oyi gadimi yiide ko fondune dasa jara kanŋe kalis oyi wona fondu jiiɗa ko aduna wawi mbiri wawi mbaddi oyi nde ummimi ɗon mi ari gumi goti cukkuki tawmi hen fondu ne juuri bangue fof mo irum so wi mbeɗa nanga fondu furto dara oto bangue oyi wona fondu jiiɗa gorko nawliɗo naafigi debbo fof mo yontawe ko woni ɓuura ɗum keddiɗo o wi jokkumi kadi haal kadi mi firtanma oyi nde ummimi ɗon mi ari damdi gotiri tawmi no huuɓa jullare oyi jiiɗa ko cukalel desguel debbo nayejo oyi ko ƴeeƴe mbarata joomum oyi mi are nayi ɗiɗi ngeɗon e ñaama huuɗo hecco no yarto ndiyam ne fooƴi heddi nge ne ñaama huuɗo yorko no yar ndiyam kañum ɓuuri fayde oyi jiiɗa ko rewɓe ɗiɗo nawliraɓe debbo mana jonaɗo e debbo mo yona kan oyi nde ummimi ɗon mi are gayi ɗiɗi kanji poti fayida jiiƴi duuɓi hen gotiri sono yahata kone dago keddidi so diwnide ko demdi koyngal muɗum tebbito sama e liide oyi wona gayi jiiɗa ko surgaji ɗiɗi surga tawaɗo e wuuro e surga jilliɗo oyi so surga yillima surga bandum oyi wertane leeso oyi so yama bisimilla oyi ne jooɗoro ngaba gaɗo ha dirta ha jooɗo hakkude leeso oyi ko surga jilliɗo e surga tawaɗo woni jiiɗa o holko jiiɗa goɗɗum o ala ko jiinomi ko gasi oyi sa yeehi kota sa hooti mbiya yumma a yi kayis oɗo ko afam yarata koye duuɓi temedere ko min woni kayis cukalel ngel rokkimo jungo fati wuuro ni woni cukalel ngel yiiti kayis o watti yaade boowal kanko suko ni addimo yaltude bandiraɓe calminimon diwa